Ala, hankadi nan neɗɗo so ina haala, haalata tan ko ɓe kaalno. Mbaawi wiide tan ko tinnuɗe, tinnuɗe. Onon jinnaaɓe, haa teŋti pat jinnaaɓe. Sukaaɓe ko mbaawi dañde fof e moƴƴere, e needi, ɓe ngittata koye mooɗon. Needi moƴƴiri koye jinnaaɓe, surtout jinnaaɓe rewɓe, parce que onon ɓuri waawde wonde sukaaɓe. Jinnaaɗo gorko naane e galle, so wawi ɗanni, so wawi yehi gese, onon ngonde e maɓɓe jamma e ñalawma. Kala ko ɓe keɓi e moƴƴere koye jinnaaɓe rewɓe. So ɓe keɓi kadi ko feewaani kadi, ko ɓuri heen heewde ko toon ɓe ngittata ɗum en noon. So ɓe ngarii duɗal, eɓe ngitta ga e heen feccere. En mbaawi wiide tan en pecce geɗe, pecce ɗiɗi walla tati. Heen feccere wootere ko duɗal rokkata ɓe, heen feccere wonde ko jinnaaɓe ɓurde waɗde faayiida, heen wonde kadi ko hakkunde giɗiraaɓe e fof. Waaw. Miɗo yetta on no feewi, onon arɓe ɗo e ɓe ngaraani ɓe fof. Mbiɗa anndi ɗum tinni, e on ngimmiima e naange, on ngari ɗo yiɗde hettaade e ko ɓeeɗo kaalata, seernaaɓe ɓe, e minen fof kadi njiidiren, ndokkondiren kadi miijooji, wasa mi anndira e mooɗon kadi. Mi yii sukaaɓe ɓe kam, wonde mi njiinoomi heen, wonɓe nganndumi heen seeɗa seeɗa. Miɗo yetta ɓe kadi no feewi, no feewi, e darnde maɓɓe, no ɓe ngimmortoo gila subaka law, ɓe ngara ɓe ñalla ɗo janngude, ɓe koota kadi, ɓe mbaɗa liggeyaaji galle, ɓe ndutto kadi, ɓe njokka galle, jaŋde nde, haa wooda ko ɓe ndañi heen. Ko tinnaare maɓɓe kamɓe ne tigi rigi, mais tinnaare mooɗon ne heen. Tinnoɗee e maɓɓe, ɓadinee ɓe koye mooɗon, kaalde maɓɓe tigi rigi ne kadi. Voilà. Ko ɗon tan min mbaawmi haalde, tinnaare, tinnuɗe tigi rigi e sukaaɓe ɓe. Ko kamɓe ngonoyta janngo, kamɓe lomtoyto on. So tawii ɓe njaadi hannde e pulaagu ngu, ɓe njaadi e yiɗde ɗemngal maɓɓe, e ndimaagu, ɓe njibinta tan ko barkinɓe hono maɓɓe. Walla ni ko ɓuri, parce que neɗɗo ko needi jogii ndi, ko ndin waawi rokkude ɓinngel muɗum. So tawii jogiima needi, ko jupe, neɗɗo waawa ɓoornaade jupe walla ni wone geɗe, ara jogoo ɓinngel neetorngel ndaani. A faami? Waawata wonde. Donc, needi njogiɗon ndi onon, ko ndin mbaawata on waɗde maɓɓe. Bon, yo yaaru yeeso, tinnuɗe no feewi, no feewi. No ɓe mbiri ni kadi arde sahaaji no yurnito, ina moƴƴi, ina waɗa motivé janngoowo. Ɗum ɓeydo jogaade en yimɓe kaarirde ndeysaan jinnaaɗo muɗum, ina ara ɗo. Parce que min sahaa fof mo haalnami Faty Ly, jinnaaɓe muɗum sahaaji ne ngadda ɗo ndiyam walla sukaaɓe ɓen njaha toon, ko wayno cokli waɗde huunde, ɓen kaalata heen hay dara. A faami? Donc, ɗum ɗon fof kadi ko, ɓenne kadi ne njette no feewi. Voilà, ɓe njette no feewi. Voilà. Ɓe mbaawno wiide no ɗo ɗum ɗo yoni, hankadi nam so en njiɗi mbaɗi e bannge goɗɗo. Voilà. Donc kadi ko tinnaare, pourquoi o haali ɗum, parce que ko ɗum o teski heen. So goɗɗo waɗino hono mum tan e nder mooɗon kadi, o haalanno, o waawa, wi ko haali ɗum ko, o waawa haalan ɗum kadi goɗɗo kadi. Kaari ko tinniiɗo. Onon fof kam oɗon tinni. Oɗo dariiɗo ɗo, Mariata Mansour Deme, ko tinniiɗo no feewi, o heewi haalande mi haala muɗum. Kañum e wonde ni jabbal yaano ko kanko lomti ɗum en nam ɗo. Cukalel tokosel, Allah rokki mo oɗo hakkille waawde waɗde noon. Heddiiɓe ɓe fof kadi mbaawi waɗde hono muɗum. En mbaawi waɗde ni ko ɓuri ɗum en nam ko tinnaare tan. Mansour Deme, a jaaraama, a tinniima. Neɗɗo, wonko Pulaar heewi wiide, neɗɗo ne yaha ɗanno, daña mahana hoore mum galle, yimɓe ngara mbiya a waɗi ko weli, ɓe mbeltanoo ma. Pourquoi? Parce que a waɗan hoore ma ko weli. So neɗɗo waɗi ko boni kadi, yimɓe kaalan tan. Enen noon ngonirɗen ɗo pour yimɓe fof mbaawa waɗde janngo ko moƴƴi, avenir njogoɗen enen fof avenir moƴƴo. Min so ene wela kam hannde nande ɓii pullo ene jogii milliarduji. Taw mi alaa hay dara, mi alaa, ne wela mi. Yiyande ɗo fof ko ɗum ɗon, ɓee ɗo fof janngo e jam, ministreuji njalta heen, patronŋeeɓe njalta heen. Ko ɗum ɗon tan ɓe ngoni e janngineede ɗo, jime maɓɓe ɗe ɓe njanngata ɗe, firooji ngoni heen. A faami, so ɓe njooɗiima, ɓe mbatti hakkillaaji e ko ɓe njanngata ko, janngo e jam, ina waawi e maɓɓe jaltoowo ɗo, ene jogii entreprise mawɗo, waawa ƴettude ɗo sukaaɓe, walla ƴetta ɗo woɓɓe, walla ni jannginoowo, janngina, daña njoɓdi moƴƴiri e ko nanndi heen. Yiyande ko ɗum ɗon. So neɗɗo janngi, hakkille mum udditto, waawat miijaade. Ina waawi heɓde ɗo caɗeelel walla ni rokke ɗo mbeewa, au lieu hirse mbeewa ba, wiya alaa, baɗo mbeewa mi hirsata ɗum, mi woppat mbala ɓe jibina. So ɓe jibini, ɓiɓɓe jibina, so ɓooyi wontata ko sefere beyi. Donc koko yiyande. Ɗum ɗon waawi wallude ɗum ko hakkille, hakkille mo nganndanɗaa gumtuɗo. Hakkille noon waawi wumtinde ɗum tigi rigi ko jaŋde, jaŋde. Voilà. Ko tinɗe jaŋde maɓɓe. Vraiment, sukaaɓe, miɗen mbeltanii on, jokke golle tigi rigi. Ngimmotoɗon subaka, ngaron njanngon, kooton, nduɗɗon kadi liggoɗon. Oɗon nelee, oɗon ndefa, oɗon pitta, kono kadi oɗon toppiti jaŋde. Fof nene heen. Eyi, jinnaaɓe, onon ne kadi ko noon. Yo Allah newnu moƴƴere. Voilà, mi wona kaaloowo, tawi won ko feewaani heen, njaafoɗon. Voilà, on njaaraama.